sobre todo de que aquel que necesita tratamiento cumpla estrictamente con el tratamiento que se le prescribe. Porque el glaucoma no tiene cura, pero se puede retrasar o parar totalmente su avance. Pero mi vida, feliz, feliz con gotas. Y siempre sin olvidarlas. Mayores de 40 con antecedentes o lesiones oculares no deberían perder su cita. Durante 5 días, Madrid se convierte en el centro de la moda española. Es la Semana de la Moda de Madrid y con ello Wale pa. Mi yaali ko Guillaume Soro wi'a warama kon. Naɓante. Non, wona ko wayru miɗo anndi o wi o yii ka ɗuma ton, min kadi mi sikki. Naɓante vidéo on ka ɓe. Ɗum o, naɓante photo on ka ɓe windi bindi ɗi. Nde mi kaptuna mi mari. Assalamu aleykum. On jarama, on jarama, on jarama. Haray ɗo miɗo heɗi on ɗo. A seno ɗon fuɗɗoɗen golle ɗen. Hande ko fii ko ko ɓe inni ɓe, ko ko ɓe inni wondema kamɓe haray Ibrahima Khalil Konde. Ko wi kon wondema haray kamɓe ɓe itti partiji ɗin. Ko fii ɗum ɗon e yewta e fii ɗum ɗon seeɗa. Anndinen ɓe enen wonaa Gineeɓe ɓen fof woni yimɓe ɗaaniiɓe. Si tawi no woodi ɗaaniiɓe, haray no woodi. Kono noon wonaa fof ɗaani. Wonaa fof kadi ɗanninte nde wootere. Haray ko ɗum ɗon. Ko adii kon taw onon wonɓe ɗo ɓen on fof, ma ɗum onon wonɓe arde ɗo ɓen on fof, wonɓe ɗo fewn ɗo e aroyooɓe ɓen e artoyooɓe ɓen, kala arɗo haray si yi'i direct on, yo on tigi partage ka groupe ji WhatsApp lien on. Parce que o une fois on tigi naɓi ton, haray on tigi si naatoyi ɗon tun, o taway hiɗen ka nder golle ɗo. Haray kala e mon e groupe WhatsApp ka woni, ma ɗum Messenger, ma ɗum Imo, ma ɗum ka YouTube, ma ɗum ka Instagram, haray si on tigi partage, haray hino moƴƴi. Mo be e nokkel ɗin ka woniri ton. E ko musiɗɗo mon on, Diallo Mamadou Mouhtar, Diallo Mbappa Jamiu, ñande 12 lewru tataɓuru. Ɗum woni le 12 mars 2026. Mi hiwro on on fof, gooto be e innde mum e yettoode mum. Mi lanndo so tawi hiɗon e jam. E hiɗen jippini ɗo photo Mamadi Doumbouya. Ko haɗi mi jippina photo Ibrahima Khalil Konde, ko wayri ko Mamadi Doumbouya woni ko laami Ibrahima Khalil Konde. E ko Mamadi Doumbouya woni ko laami e Premier Ministre clan on, Monsieur Bawouri. Ko mi faalaa ko yo jamaa Lagine on fof ko yo anndu wondema Ibrahima Khalil Konde mara droit, o mara droit wi'ugol wondema kanko o suspandi parti ji ɗi, ɗi o wi o suspandi. O mara on droit. Hay suspandugol parti gooto o mara droit. Himo mari noon droit légalisugol parti si yehi ka makko no faala légalisede, o mari on ɗon droit. Kono suspandugol parti, ɗum wona immagol tun bimbi gooto, ina ɓeeɗo men ittiiɓe. Ɗum hay gouvernement gooto mara on droit ɗon. Ko faale anndingol ɗon ɗum ɗo, on fof ko ɓe woni waɗirde ɗum ɗo, ko wayri enen ka men justice ala. Ko fii noon yimɓe wonɓe wiwde ɓe wondema yo ɓe wullito ka justice. Galle Cellou Dalein Diallo ɗen fewndo ko wi'ano wondema himo darni galle ɗen e zone réservée. Mamadi Doumbouya wi'i ɗum. Lansana Conté wi'aali ɗum. Dadis Camara wi'aali ɗum. E Sékouba Konaté wi'aali ɗum. Alpha Condé wi'aali ɗum. Kanko Mamadi Doumbouya o ara o inna ko ma tun suudu e ndun liɓe. Duuɓi 20 e ko fayi neɗɗo on no e nder ndun suudu. Ɓiɓɓe makko ko ɗon heɓa, souvenir fof no woodi. Ta ɓen boobooɓe makko ɗon koye suudu ndun ka ɓe jibinaa ɗon koye liɓe ka leydi ka ɓe jeya. Kaydiiji ɗin no naɓa ka justice yewtaaka taw. Justice on tigi inna kañum yi'aali ɗo ko ɓe wowla fii mum, ɓe joganaaki ɗum ɗon compétent, haray ko ma ɓe waɗa étudier, ɓe ndaara ko honno ɓe wata waɗirde ɗum ɗon. Fewndo ka ɓe watta étudier ɗon, fewndo ɗon ɓe heɓi liɓi suudu ndu. Justice sino wooduno ɗum waɗay, waɗataano. Justice sino wooduno Foniké Menguè e Billo Bah, ɓe nangeteno, ɓe jogee, haa woɓɓe wi'a wurin wondema ɓe waraama, waɗataano. Si justice no wooduno, Mamadi Doumbouya, ɓe naatataano e fii narcotrafic an yaagal hakkunde maɓɓe e Pakistan, hakkunde maɓɓe e Inde, e hakkunde maɓɓe e ɓe Asie ɗo, ɓe heɓida ton problème, kanko e Indien ɓe ɓen, ɓe heɓida ton problème haa tawata hara ko roquette-wal ƴettete felle e looɗe gasoil ɗen, looɗe e gasoil ɗen e nder Conakry. Koronti. Looɗe gasoil ɗen, min tigi mi kaftuno ɗuma on, mi kaftuno missile wa ɗuma on, honno ete roquette wal arno ngal ngal yani. Nde mi fuɗɗi wowlude ɗum, yimɓe ɓen fuɗɗi innde, "Ee, accu wowlugol ɗum, ɗum wonaa ɗuma non, ɗum wonaa goonga." E jakale ko non netto woniri, ko roquette wal itta ka nder ndiyan, adda liɓa e hoore gasoil ɗon, parce que Mamadi Doumbouya fenani narcotrafiquant ɓe, ɓe o innunooɓe yo ɓe addu drogue on, kanko o accay ɓe naada ka nder leydi, ɓe naɓa ka ɓe faalaa ton fow. Ɓe ari haa ɓe hewti, ɓe maaɓi ɓe, ɓe nangi ɓe. Ɓe ya inni awa wayri on nangi men, on nangi men, on faalaama bonnude business ko menen men jokki ɗo kon. A men hollay on, menen kadi no woodi ko men waawi waɗde. Libero yimɓe amen ɓen, liberon ko ƴettuɗon kon, joniton men ko ƴettuɗon kon, si ɗum woopi, si ɗum woopi, menen men gollay on golle bonɗe. Ɓe haalani ɓe kadi ɓe lancay gasoil, lancay looɗe gasoil ɗen. Ɓe deƴƴi hokko, ɓe sali ɗumannaade, ɓe sali ɓanginande ɓe, e jonnitude ɓe ko ɓe haani ɓe jontude kon, wayri tawi ko ma affaire difa ɗin piiji ko ma ɗum, ko waɗa ko ɓe wi'i kon, ma ɓe waɗa ma ko ɓe wi'i kon. Ɓe bombardi ɗum o. Looɗe ɗen. Yimɓe ko maayi ɗon kon, ko kamɓe, hay ko Allah on tun waawi anndude ko yimɓe njelo maayi ɗon. Ɗum wowlataake. Hiɓe kidnappude militaire ɓen, ɓe kidnappa gendarme, ɓe kidnappa police, ko hay musiɓɓe maɓɓe ɓen suusata wowlude. Mamadi Doumbouya no wonduno e goɗɗo Lille ɗo, Lille France. Duuɓi 17 ka kanko e oya ka nokku ngootu ɓe woni. Fayda ko kamɓe waalata nokku ngootu ñande o ñande. Mamadi Doumbouya no Hollande, mo iwa ton, o ara Lille, o iwa ɗon, o yaha Allemagne, o yaara ka o yaari o. Ko waɗetee ko piiji maɓɓe ɗin fof ko kamɓe woni ɗaɓɓidude. Mamadi Doumbouya ka suudu on ɗon waalayno, so ari Lille, ko kamɓe ɗiɗo waalodaynoo kadi e danki wooti. Hakke ma ko oya sikki ko Mamadi Doumbouya ko miñan makko, ko musiɗɗo makko, ko weldiiɗo makko. Yaha haa Mamadi Doumbouya hendo laamu, tawa hara ko neene gooto on ɗon on o nangata o soka, o kidnappa neene gooto on ɗon on. O immo France, o yaha haa o hewtoya Conakry. Fii yiidugol e Mamadi Doumbouya yo ɓe yewtu. O waawa accude neene gooto makko on. Mamadi Doumbouya inna ko ɗum sakkitotoo waɗde. Wonduɓe e Mamadi Doumbouya ɓe inna oya ɓe jonnataa mo ase fii yo yiidu e Mamadi Doumbouya. Mo ɓe anndi non oo ɗoo e Mamadi Doumbouya ko immode e jooɗode hari duuɓi 17. O no mari jikke, o alaa jikke. O no mari teddungal, o alaa teddungal, parce que on ko mawniraawo makko toowɗo duuɓi e hoore makko. On no joginoo mo ko miñan mum neene gooto. On no joginoo Mamadi Doumbouya, adii Mamadi Doumbouya hewtude ka hewti ɗoo, hari himo jogii Mamadi Doumbouya ko miñan makko neene gooto. Kala ka Mamadi Doumbouya iwri, yahay haa ka galle makko, ɓe jooɗo, ɓe yewta, ɓe ƴettida pehe. O ƴetta mbuuɗi kadi ka jiifa makko, o okkora Mamadi Doumbouya. O naɓa Mamadi Doumbouya ka restaurant ji, ɓe hawta, ɓe ñaama, ma ɓe yaha ka galle makko. Ka galle makko, kanko on ɗon, ɓe yaha ka makko, ɓe ñaamida ñaamete. Avant, adi ɓeyngu makko wonde ton, hari on tuma ɓe jindidayno, kamɓe fof ɓe yaada e restaurant ji ɓe ñaama. Wayri ɓeyngu makko ari, tawi jooni Mamadi Doumbouya yahay haa ka galle maɓɓe ɗon, ɓe ñaama, ɓe fof maɓɓe defe ɗon, kamɓe groupe on fof ɓe yaha ɓe ñaama ka galle oya. Mi wolta innde makko. Kono kanko Mamadi Doumbouya wayri ɓe ndaara e vidéo on, ɓe jogii ndaarooɓe, kamɓe ɓe anndi ko hombo mi woni wolde fii mum. Tawa kadi ko mo o wondunoo kadi e suudu wotru mo o hoɗdunoo kadi duuɓi 17 hiɓe hoɗidi. Adi ɓeyngu oya arde. Kanko e oya aran on. Duuɓi 13 hiɓe wondi e suudu wotru. Duuɓi 13 adi ɓeyngu oya arde, ɓe wondi e suudu wotru. Wonaa innugol dey ko galle gooto, e suudu wotru. Ɗum woni, hiɓe wondi ko kamɓe ɗon hawti appartement awa. Tawata hara ko on ɗon tigi saloto yo on ɗon, yo oɗa yawtu yaha yiida e Mamadi Doumbouya. On anndi ɓee ɗoo ko yimɓe añamɓe ni. Ko yimɓe heeneeɓe ni. Ko heene non wernata heene. Sa yi Mamadi Doumbouya werni Bawuri, parce que Bawuri ko heene, Mamadi Doumbouya ko heene. Ɓe wondi ɓen fof kadi ko ɓe heene. Mori Konde, paykun hanki hun, arkun lilɗo, tata ko on suka ɗon hébergata mo, dogana mo haa o heɓa kaydi. Ɓee ɗoo fof ko on suka ɗon dogani ɓe, on mawɗo ɗon, wayri haray no waawi wonde ko goreejo amen. Ko on ɗon dogani ɓee ɗoo fof haa ɓe heɓi kaydiiji e nder France. On ɗo wayri ko ɗon ɓe tawi mo. Ko on ɗon jooni neene gooto mum no kidnappa. Ɓe kidnappi neene gooto makko woni jooni fayda duuɓi 3. Alaa ka ɓe rewaali. On innde mum hay wowlataake. On neene gooto makko. Ɓe alaa e wolde. Yimɓe maɓɓe ɓen, yimɓe ko ɓe nangi yimɓe kon fewndo ɓe kidnappi, gila nde may ka maɓɓe ton, e nder Kankan on, yimɓe ko kidnappa ton kon, goɗɗo anndaa ittiri ɗum. Goɗɗo susta wolde goonga, leydi ka goɗɗo susta wolde goonga. Ka wonɗo ni, alaa hay nokku e nder Afrik on, alaa ka drogue woni naatirde ɓuri la Guinée Conakry. La Guinée Conakry fewndo ko drogue, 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 drogue. Kala ko wiyetee drogue kon fewndo ko la Guinée Conakry ɓuri wonde naatirde e nder Afrik on no diidori non. Kon to leydi men ndin fokkiti. Mamadi Doumbouya hannde no tawa e ɓureteeɓe wiyeede ɓen no jogii mbuuɗi e nder aduna on. Hannde Mamadi Doumbouya laami arɗo jatti laamu e nder duuɓi 4 jooni. Tawata hara hannde mo alaano hay mbuuɗu, hay ko ñaama hari alaa. Fewndo o wonduno e maɓɓe lilɗo, hari ko kanko okkorta ɓe ko ɓe ñaama. Jooni ko ɓen ɗon, jooni ko on ɗon, ko on ɗon woni hannde tawata haray, wonaa ella ko woni, ko tata no wi'ee himo jogii, himo woni premier jogiiɗo mbuuɗi e nder la Guinée kon, maa ɗum tawaaɗo e laamiiɓe ɓurɓe jogaade mbuuɗi ɓen e nder aduna on fewndo ɗo. Wonaa ɗum ɗo, min wonaa mi añanta goɗɗo ko heɓata. Kono yo taw hara on tigi no heɓiri non, hara wonaa sifa no Mamadi Doumbouya en, Bawuri en no ɓe woni e heɓude non. Fewndo ɗo Bawuri no tawa e konteteeɓe ɓen ɓurɓe jogaade mbuuɗi ɓen, noone ko wi'a premier ministre la Guinée kon, fewndo ɗo Bawuri no ɓuri ɓe fof économie. Kon to ɓe woni ittude ɗin mbuuɗi. Ko jattugol mbuuɗi men ɗin, wujja jawle men ɗen, ko hawtuɗen kon, kamɓe ɓe joyana hoore maɓɓe. Musidɓe tedduɓe, awa mi anndinay jamaa la Guinée on fop, min Jallo Mamadou Moutar Jallo Mbappa Jaami, mi anndinay jamaa la Guinée on fop, Ibrahima Khalil Konde wonaa o légitime fii wi'ugol o itti partiiji ɗin, ɗi partiiji ɗi o wi'i o itti. Mi anndina kadi jamaa on, parti UFDG on, parti RPG on, parti UFR on, mo ɗum woni ka parti Sidia Touré on. Ɗii ɗoo partiiji tati, au minimum, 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 e nder la Guinée, hiɓe jogii yimɓe ko yaata wano wa 85, 85% si waɗama élection, ɗiɗo parti ji tati aray kamɓe jogii yimɓe ɓen à 85%. Jooni noon ɓeeɗo fof maɓɓe, o 85% ɗo fop, ko ɓeeɗo wonno jaɓaali wotande Mamadi Doumbouya o sélection mo ɓe waɗi ko feƴƴi ko. Parce que ko hedde 15% wona wiyeede yahi ka sélection Mamadi Doumbouya. Hedde 15%. Awa en anndi ɗiɗo parti ji tati, ɓe étudie haa ɓe tawi ɗiɗo parti ji tati, no ɓe haalduno noon, ɓe fotti wondema ɓe yaata ka sélection. Ko non woniri, ɓeeɗo o yimɓe maɓɓe ɓen absettuno ɓe, ɓe yahaali ka sélection. Ɓe yahaali ɓe liɓoyi carte fii Mamadi Doumbouya. Jooni noon, e ko ɗum ɗon waɗi, ko on mone ɗo waɗi si ɓe inni jooni haray kamɓe ɓe suspendii ɗiɗo parti ji tati. Ɓe annda noon wondema si 85% Guinéen faalaaka laamu maɓɓe ngun, 15% on ko supportata ɓe kon, ɗum ko hay huunde alaa ko nafata ɓe. Ko sonjugol jamaa Lagine on ɓe jokkata ɗon, yeru hi ɓe jooɗii ka jullere ɗon. Min noon Jallo Mbappa Jaame, mi anndaa ko honde tuma Allah ittata ɓe ɗon. Ko kanko Allah on ɗum hertani. Kono ko mi torotoo kon, ko yo Allah on ittu ka o mari ton, o itta Mamadi Doumbouya e clan mum on fof e hoore leydi Lagine ndin ko ɓuri e yaawde. Ko ɗum mi torotoo. Mi happanaa Allah, kono ko noon mi waawata tororaade. Ko yaawi woo, ko yaawi no fanɗani en ɓee ɗoo iwgol maɓɓe ka hoore jullere laamu ɗon. Sabandema sifa ngu laamu ɗoo, ko miññitata ko hare. Laamu si wonii sifa ngu laamu ɗoo, laamu heene, laamu koto e konnaagu, laamu haasidi. Yimɓe faalanaaɓe hoore mum tun, ɓe faalanaaka yimɓe maɓɓe ɓen moƴƴere. Sifa ngu laamu ɗoo si ɓooyii e leydi, ko bone wonata e nder ndin leydi ɗon. Ala fen mum on, ko gere moolanaaɗo waɗoyta. Jooni non, fii wota gere moolanaaɗo waɗu, ko si Allaahu on wallii en, Allaahu on ittana en oo ɗoo ko ɓuri e yaawde e kala ko wondi kon. Hara ɓe ɓooyaali e hoore men. No ɓe ɓooyiri woo, no ɓe ɓooyiri, ko non danger on woniri. No ɓe ɓooyiri woo, no ɓe ɓooyiri, ko non bone on woniri. Haray important on, ko anndingol on, Mamadi Doumbouya wonaa neɗɗo moƴƴuɗo fii laamagol Lagine. O préparaaki kadi, parce que ko bandiiru tun, ndu anndanɗon hoore mon ko formaandu spécial fii wargol yimɓe. Ko ɗum woni force spéciale. Force spéciale, wallahi, force spéciale ko formira ko fii wargol yimɓe. Ko ɗum woni golle maɓɓe ɗen, ko wargol yimɓe. Ko yurmeende woni ɓe alaa few. Kala mo nanɗon no wi'eede ka force spéciale no woni, annde ko criminalité yaagal joɗɗini mo ɗon, ko ɗum o formira. Ko fii wargol yimɓe. Parce que ko fii innugol ko yo wonu contre terroriste. Jooni non terroriste yaagal, min miɗo lanndoo on onon jamaa Lagine on. Terroriste yaagal no ɓuri ko Mamadi Doumbouya en woni terroriste de Lagine kon. Sifa ko ɓe kidnapi Neene Usu. Ɓe kidnapi Mabori. Ɓe kidnapi Habib Marwan. Ɓe kidnapi ɓe almaami on Zérékoré, Baba Nabila. Ɓe kidnapi Neene Tibu Kamara e jaaja makko. Ɓe kidnapi ɓe kidnapaaɓe ɗo fow, ɓe kidnapi Fonike Menge e Billo Ba. Haa wi'a wondema ɓe tortiri ɓe haa ɓe waɗi ɓe. Men humpitike fewndo ɗo ni, men humpitike hiɓe tortirde Neene Usu. Men humpitike ɗum ɗon. Neene Usu no tortiraama ka wonnoo ɗon fewndo ko wonnoo ka bunker Palais Mohammed V. Ɓe tortiri mo ɗon haa après jooni ɓe itti mo ɗon, ɓe naɓi mo un lieu inconnu. Ka nokku ka tawata hara goɗɗo anndaa fewndo ɗo ko honto ɓe naɓi mo. Parce que ɓe wayri hari humpitaama ko ɗon o woni, kono anndaama ɓe tortirde mo. O jaɓaali, parce que ko kanko e Usmaani, ko Usmaani Gaawal woni neene e baaba fii nanngugol Neene Usu. Usmaani Gaawal. Usmaani Gaawal woni neene e baaba fii nanngugol Neene Usu. Kidnappugol Neene Usu. Haray ɓee ɗoo fof kidnappaaɓe, ko Mamadi Doumbouya woni nene e baba mum, parce que kala kidnappaɓe ɗo ɓen, yimɓe maɓɓe ɓe landoto fi yiidugol e Mamadi Doumbouya, ma fi yewdugol e Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya jaɓata yewdude hay e gooto. Min miɗo jogino numéro Mamadi Doumbouya gila nde ma ɓooyi. Fewndo ko joɗno tun ka julere, mi noddayno mo o ƴetta. Joni hay o ndarata. Saydi mi nodday mo ɗo ko mi noddano. Mi waɗanayno mo message, o waɗanayno la message. Kono hino ka, wona ɗum ɗo woni important on, parce que min mi bonnata ndimu an ngun. Si Allah jaɓi, si miɗo wuuri selli, ɓiɓɓe am ɓen. Tuma ɓe njanɗoyi, hara min ñande woni mi ala. Ñande go'o, on fottoyay e maɓɓe, landoɗon ɓe ko hombo woni baabe maɓɓe, ɓe inna on ko Jallo Mbappa Dia, wiyeteeɗo Jallo Mbappa Dia, men woni baaben amen. Hara ɓe ɓanti daaɗe maɓɓe ɗen dow, hara ɓe ugginotaako. Musiɓɓe am ɓen kadi fow, kala wonɗo musiɗɗo am hiɓɓuɗo, e woɗɗitiiɗo, e weldiiɗo am fii Allah e fii Nulaaɗo. Si o landoyaama fii Jallo Mbappa Jaami, o inni mo anndi Jallo Mbappa Jaami, o jaaboto hara mo ɓanti daande makko nden, sabandema changement waɗay Lagine. Inchallah. No waawi wonde ka mi tawe changement on, no waawi wonde ka mi tawataake, ɗum ko Allah on anndi. Kono Lagine luttirtaa ni. Parce que enen, gila ndema 1958, haa hewti fewndo ɗo, laamiiɓe ɓen fop, ko ɓe hulɓinay Hammadi, maa ɗum ɓe hulɓinay Paate. Kono hay gooto alaa laamiiɗo tawatara jamaa Lagine on fof no weltii, hay gooto ɗenƴaaki. Alaa. Ɗum ɗon ko leydi ndin ɗon leydi no waawi yarde non. Waawataa kontinirde non. So yii menen meɗen iwtiri ɓaawo Cellou Dalein Diallo, ko sabandema menen meɗen hooli, meɗen hooli haa meɗen felliti, ɗum ko Allah woodani pellet on, kono meɗen hooli haa meɗen woni ka awa ka takko pellet. Wondema Cellou Dalein Diallo si o laamike, o jaɓay yewtideede. Parce que lanɗo si laamike, ko haani ko accugol jooɗo, o jooɗodee, o yewtidee. O yewtida e miskinaaɓe, o yewtida e marɓe, o yewtida e rewɓe, o yewtida e worɓe, o yewtida e mawɓe, o yewtida e waaweteeɓe yewtideede ɓen fof. Ko ɗum so o waawa faamude ko honɗum woni nawnaare leydi makko ndin. Kono lanɗo sifa o birdi birdi ko woni iwtirde ɓaawo Mamadi Doumbouya ɗo. So fokkiti ɗo ta ɓuri 300 militaire. No iwtiri, woɓɓe no iwtiri yeeso makko, woɓɓe no iwtiri ɓaawo, woɓɓe no iwtiri nana, woɓɓe no iwtiri ɗuma. Himo hakkunde ɗon hay gooto waawata ɗumanaade. E yii ñanden ko Mamadi Doumbouya iwri ka o yawno o refuse ton. E yii ka oya suka on soti kon yehi yowi ka hoore o towal. Ka wonɗo yimɓe buy no innude, "Hee, ils n'ont pas de sécurité." Ko on no wonirta ɓe alaa, eɓe jogii sécurité. Ko woni ko organisa. Hiɗen anndi en fof ka nder aduna ɗo, alaa hay lanɗo gooto, ko woni faible wo, lanɗo on ko woni faible wo, alaa dogoowo yaha yowoo e hoore otowal ka lanɗo o woni ɗon, sifa no on ɗo yehiri non, yowori non ka hoore otowal ɗon. Militaire no woni, mo wondi e militaire, mo wondi e sécurité makko, mo wondi e piiji ɗin fof, hay huunde waɗaali mo, koko organisa. Sinaa ɗum ko ɗon ɓe fellaynoo mo. Ɗon ɓe fellaynoo mo. Piiji bus no waɗa ɗo koko organisa, ko ɗum woni révolution. La révolution est plus dangereux que tous les dangers. Parce que ɓe formay ɗo goɗɗo haa ɓe forma mo ɗo haa o foora. O waɗa ɗo geste hun fii yo wonu e ko coup d'état waɗa, ma fii yo wonu e lanɗo on no ñawndi, ma fii yo wonu lanɗo on kañum himo woni liberté. Himo woni libre, himo woni libre kanko, himo yiɗi démocratie, yimɓe ɓen paykoy no yawde hiwroo mo, mawɓe no yawde hiwroo mo, tata koko organisa. Menen men mawni fewndo Sékou Touré. Meɗen anndi fewndo ɓe innaynoo men yo men waɗu jarasis. Woɓɓe mon no anndi ko woni jarasis, woɓɓe mon anndaa ko woni jarasis. Ko ɗum woni théâtre. Fewndo ɓe innaynoo men yo men waɗu ɗin théâtreji. Théâtreji ɗin ko honɗum? Ko fii mantugol lanɗo on, maa fii sabotugol mo. Fii yo yimɓe ɓe wi, "A, oɗo dey yimɓe ɓen fof kanko mo yiɗi fof." Hara ko ɗum ko kamɓe formata ɗum ka lekkolji, ma ɗum forma ɗum ka kanji militaire, ma forma ɗum ka police, moƴƴina haa moƴƴa fenaande nden haa moƴƴa. Hara kanko lan ɗon himo anndi. Minute tel, leer on si woni leer tel, minitaaji tel, goɗɗo aray waɗa huunde kaari o action ɗo. So waɗi onon aynuɓe mo ɓen fof wota hay gooto waɗu hay fus, haray ko ko organisa, ko fii ko ndaare, fii ko ndaare. Wota haaju mo wonu, wota goɗɗo e mo mantu fii sifa ɗin action ji ko waɗa ɗon. Ko ko organisa. Ɗum ko golle révolution non. Mi sikki on yi'i arino e tanji feƴƴunooɗi, hari ko leppi tun o ɓornotono. O waɗa puutooru, hari ko leppi e puuto o wattotono, arino e ɗin tanji ɗon. O acciti leppi e puuto, o watti waɗde doloki danewi, e ɗi kufunaaji Seeku Tuure, ko wiyetee kon naser. Kala mo yiɗon no hippi kufunaaji ɗi, sifa o kufune mo hippi ɗo, kala mo yiɗon no hippi ɗi, wi'e mo tun criminel. Woni non kufune on ko daneejo, woni ko boɗeejo, woni ko ɓaleejo, woni ko vert. Kala hippotooɗo naser est égal à un criminel. Kala hippotooɗo kufune naser ko criminel. Ko kamɓe on tun, parce que ko geste Seeku Tuure. Ko kanko yiira ɗin kufunaaji. Ko kufunaaji ɗin, ko Gamal Abdul Nasser, ko on ɗon hippotonoo ɗi. Après, Seeku Tuure ƴetti ɗon ka système Gamal Abdel Nasser ɗon, Égypte, o ƴetti ɗum ɗon, kan kadi o watti hippaade. Donc, jooni wonti kufune Mandeng clan. Maninkaaɓe ɓen ɓe inni kamɓe ko ɓe Maliyenke. On anndi ɓe jaɓaali wonde Gineyenke. Malenke jaɓaali wonde Gineyenke, ko ɓe Maliyenke. Ko ɗum waɗi si ɓe sonji Gineyenke. Malenkeeɓe ɓen, Maliyenkeeɓe ɓen, hiɓe sonji Gineyenkeeɓe ɓen, wayri wonaa ɓe Gineyenkeeɓe, ko ɓe Maliyenkeeɓe. Ɓe faalaaka kadi wonde Gineyenkeeɓe. Ko ɗum waɗi si ɓe sonji, wayri ko ɓe Maliyenkeeɓe, ɓe sonji Gineyenkeeɓe ɓen. Fodde ma non en faamaali ɓee ɗoo ko Maliyenkeeɓe arɓe ka me'en, no sonjude en enen Gineyenkeeɓe ɓen, haray en faamaali taw. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, hannde a yahay ɗo, exemple, inna jooni, e ɓe inna hannde Paris, association guinéen no organise ɗon hannde ñaamugol. Sa, jooni non an hiɗa anndi sa yehi ka association guinéen, Guinéen on fof haray hino ɗon, kala Guinéen jo haray hino ɗon, ko haani kon. Yaha ɗon tawa ko Fulɓe tun woni ɗon. A yi'ataa ɗon Maninkaajo, a yi'ataa ɗon Soosoojo, a yi'ataa ɗon Kise, a yi'ataa ɗon Tooma, a yi'ataa ɗon Nala, a yi'ataa ɗon Baga, a yi'ataa ɗon Landuma, a yi'ataa ɗon Migi Foore, a yi'ataa ɗon hay gooto, a yi'ataa ɗon Jalunkeejo. Hara non ko enen ɗo fof hawti ton. Nanoya janngo ɓe inna, "A, meɗen organise ɗo association guinéen no organise ɗo dîner Lyon, ma ɗum Lille." Yaa tawa ko Maninka tun won ɗon. A yi'ataa ɗon Pullo, a yi'ataa ɗon Sooso, a yi'ataa ɗon hay gooto. Hay si Pullo yehi ton, ko yo taw hara mo waawi wolde Maninka. Sinaa ɗum haray wonaa o bien accueilli. Faɗɗi janngo nana ɓe, na ɓe organise fii repas, mi anndaa ko on ɗum, hedde Nantes. Immoɗaa yahoyaa ton, tawa ko Sooso tun wowlete. Yeytoyaa ñande goo hedde Toulouse. Tawa ko forestière tun wowlete ton, Kisi walla Berse. Honto Union Guinée on woni? Enen Guinéen ɓen hiɗen woni obligé, si tawi ɗen faala liberdu ka men, en nanditay e Sénégal seeɗa. Tentini non onon sukaaɓe. Tawa hara si innaama ko fii Guinée, ɗum ɗo, oo ɗo hannde manifestation no woodi, ko fii ko Guinéenɓe ɓen fof noddita ka manifestation, tawa hara Guinéenɓe ɓen fof yi'ete ɗon. Leƴƴi ɗin fof hara yi'ete ɗon. Haalaaji ɗin fof en nanay ɗon. Si innaama hannde ko fête guinéen, mi tawa hara Guinéenɓe ɓen fof hewtay ɗon. Kono so tawi woni ko leñol, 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 ko woni wo, ko woni ko leñol, leñol. Maninka ɓe no haɓɓiti kamɓe tun laamoto Lagine. Goɗɗo wo laamotaako Lagine si wonaa kamɓe Maninka. Ɗum yaarata non. A fuɗɗoto wolde tun kadi ɓe inna wondema, e wonɓe wolde ɗum ɗon ɓe wona min, mi fuɗɗoto wolde tun ɓe inna ko mi raciste. Woy, ko mi raciste. Miɗo jaɓi ɗum. Parce que si tawi woni an a yiɗa leñol an ngol, hiɗa haɓɓiti an koye mi yiɗi leñol ma ngol. An a faalaaka leñol an ngol yo laamo. An ko ya laamo an tun. A faalaaka yo soosoojo laamo, a faalaaka yo kisiijo laamo, a faalaaka yo jaakankeejo laamo. A faala, Dadis Camara ko fewndo si ɓe waɗi clan ɓe itti mo. Bawuri en ɗe, Bawuri ndu heeneeru. Wayri ko suumaye mi daranto ma ɗon ka heeneeru. Na ɗum mi faalno wiide, ko ɓuri ɗum ɗon on. Kono wayri ko suumaye tawi mi Allah anndintini lan ko suumaye. E, mi yiltiti. Sinaa ɗum wonaa ɗum no mi haalnayno ma. Kono suumaye maaya no heddi balɗe jeeɗiɗi. Hannde ko 23. Heddi balɗe jeeɗiɗi. Suumaye maayi ñande julde, mi juula e hoore mum on fof. Allahu laamiɗo on jaɓi. Min juuloyay ka iidi haa min gayna, min arta, mi ara kadi mi waɗa julde nden e hoore mum. Parce que julde, ñande julde nden ñande ko feeto. Mo bee no faala mo wowlay ko faala. Ko liberté, Allah on no liberi yimɓe ɓen nden ñande. Si Allahu laamiɗo jaɓi. Ñande julde, mo bee ko feeto, mo bee ko yo welto, wowla kaɗɗi faala. Voilà. Tentini kadi hara ɓe woni e wolde e hoore mum ɓen, hara ɓe wondi e mum. Ɓayri min ko mi woni e wolde e hoore mon ɗo kon, puttere mi alaa on e tooñude. Ko wonduɗon anngal ndimu, e anngal teddungal, e anngal moƴƴere, mbaadi bonndi. Mbaadi ndi wonaa neɗɗanke on. Ko mbaadi, ɓe mbaadiiji ɓerɗe mon ɗe woni ko boni, ko ñoli. Onon CNRD. Ɗum woni gouvernement trahison. Na transition de, ko trahison. Transition on lanni le 31 décembre 2024. Gila nde ma 1er janvier 2025, ko gouvernement trahison. Jooni non, gila nde ma le 1er janvier 2026, on watti ɗon kadi GMD, gouvernement maudit. Gouvernement trahison maudit. Jooni ko ɗum jogi ɗon. GMD, gouvernement maudit. Ko faala ɗo wiide GMD on, menen men faamino on. G on, ɓe faala wi'ude wondema wo G on, wo ko général, e M on Mamadi, D on Dumbuya. Jooni non, enen fof men hiɗen anndi parti innitirtaake innde goɗɗo. Jooni en anndi ɗum ɗon ko firti ko gouvernement maudit. G on, gouvernement on, M on, mo on, D on, D on, gouvernement maudit. Ko ɗum woni lamɓe huɗaaɓe. Si lamɓe huɗaaɓe noon laamike leydi, kono Lagine wa'ata ni fewndo ɗo, ko ni wa'ata. Fewndo ɗo fof no sonji. Hannde mo no mari 5 millions ka nder banque, hiɗa faala ƴettugol ton 1 million, ɓe jaɓata ƴetta. E kadi miɗo toro on, onon blogueur ɓe ɓen fof. E kala kadi yewtoowo, hara wona onon blogueur ɓen e menen ɓe wona blogueur ɓe wowlay ɓen ka réseaux sociaux. Kala wowloowo ka réseaux sociaux, kala wowloowo kadi ka jamaa heɗe, miɗo toro en fii Allah e fii Nulaaɗo, accee wi'ugol mbuuɗi alaa Lagine. Ɗum ko campagne waɗanɗon laamu ngu. Wota on wi'u mbuuɗi alaa. Mbuuɗi no woodi, ɓe sali mbuuɗi ɗin sende. Mamadi Doumbouya tun fewndo, Mamadi Doumbouya tun fewndo no wi'eede himo jogii ɓuri 4 milliards franc Guinée. Ɗuma de dollars. Mamadi Doumbouya tun fewndo himo imagina hedde 4 milliards ma plus de 4 milliards de dollars hedde makko kanko tun. O directeur banque on, o ƴettuno ɗon, o yeeyoyno kaŋŋeeje. Ɗum ko valeur de 4 millions de dollars. Ɗin himo waɗɗe e compte makko. Jiba Jakite, ko feƴƴi ko fewndo so galle makko ɗen sumi. Ɓe wi'i wondema ko ɓuri 250 millions de dollars sumi ka nder galle ton. Effectif. Mbuuɗi. Ara wona innugol dey ko carte banque. Ko mbuuɗi laaɓuɗi. Effectif. Plus de 250 millions de dollars sumiike nder ton. Ammara Camara no wi'a fewndo ɗo himo jogii ɓuri 40 millions de dollars. Bala Samura no ɓuri Ammara Camara jogaade mbuuɗi. Parce que ñande o ñande himo yeeneede fii yo accitu kaari, fii yo wota o nanngu kaari, fii yo accitu kaari. Ɗum ko ñande o ñande, miniti kala miniti, gila ndema ka weeti. Si o woni oɗo yeena, hay fewndo ka o ɗaani ɗon, haray no woodi woɓɓe wonɓe arde yiida e woɓɓe goo kadi ara ɓe yeende ɓen ɗon fii yo yeenu mo kanko. Boubacar Sidiki Camara, kala militaire jo wonoowo ka nder armée ton, haray mo reconnaissa ko ma o yeena mo. Ko ça veut dire ko mbuuɗi ko ɓe jogii kon e wata ko wolɗe wo ko wolɗen. Ɓee ɗoo ɓe ñaamiino jawle ɓuri fewndo Alpha Condé. Alpha Condé, gouvernement makko on e wonde modi, kono ɓe siwaano hewtude modiyaagal maɓɓe ngal, siwaano hewtude modiyaagal ko oɗo gouvernement wondi kon. Ɗum woni huɗeede, karman. C'est des gouvernements karman. Awa haray, si tawi woni hiɗen faala Lagine yo moƴƴu, hettude Lagine, enen Guinéen ɓen e wonay obligé tamondirgol, jogondira, wallindira, gila ka toraareeji Allah, haa ka sadakaaji, haa ka dartagol bandiiji ɗin, ɓee ayɓe bonɓe, sifa wano Bawuri en, sifa wano Dekka Hekka en, e ɗum sifa wano Usmaani Gawa en, sifa wano Boubacar, Alpha Boubacar en, sifa wano Souleymana Thiangel en. Nantata e sifa ɗii ɗoo baaɗi. Sifa ɗii ɗoo baaɗi on, Ammara Camara en, e Boubacar Sidiki Camara en, e nduu ɗoo wondu yeeso an ɗoo, wiyeteendu Mamadi Doumbouya ɗoo. Ɗii ɗoo ɗi fop majji, ɗii ɗi fop majji. Ɗii ɗoo ɗi fop majji. Tentinii non ɗi men ɗin. Tentinii non baaɗi men ɗin. Ɗii ɗoo baaɗi men ɗi fof ɗi doit cuuneede bare. Non anno waandu si cuunaama bare, si bare nanngii bukkol mayru on, ka ndu wi'i hindu yeƴƴitaade wo, ko ɗon bare waawata nanngude hoƴƴudu mayru on. Si bare nanngii hoƴƴudu waandu, haray waandu anndi ko honɗum woni ko heddanii ndu ɗon. Ko siikugol haa nootoyoo ka haani nootoyaade ton. E waakalaaje goɗɗe goo no ka men ton, wayri ko suumayee, wota on sikku dey ko wirduuji mo'on, maa ɗum ko cooraaji mo'on, haɗi mi wowla inɗe mon ɗen. Min, ko sabu suumayee waɗi si miɗo acci on ɗon. Ko sabu suumayee. Suumayee on si maayi, onon ɗin almaamiiji bandi salteeji. Wayri yimɓe ɓen kañum kadi ronku faamude. Si goɗɗo hoori suumayee, yehi juuli ɓaawo sifa mon onon, on tigi wi'i wondema emo rewde Allah, haray o ɗayni hoore makko. Sifa ma an goy an hiɗa anndi goy an. An. An ndun almaamiiru wondu ɗon. An tigi ɗa anndi jikku ma bonɗo on. Kono o wi'i on bambay gouvernement modi. On modday ɓuri ko on gouvernement woni modi ɗon. On modday ɓuri ɗum si Allahu laamiiɗo jaɓi. Parce que ko ma men feppita on. Onon jeyaaɓe ɓen ka leñol me'en, wonɗo yimɓe ayɓe kadi leñol men ngol. Wonɗon onon jeyaaɓe ɓen Fuuta, wonɗon ayɓe Fuuta, wonɗon ayɓe me'en. Ƴettuɗon hoore mon, waɗɗon hay huunde, men feppitay on haa feppondiron. Ɗum ko si Allahu laamiiɗo on jaɓi. No waawi wonde hara min tigi mi tawete e feppitayɓe on ɓen. No waawi kadi wonde hara ko woɓɓe goo kañum kadi aroyta feppita on. Kono ko on feppiteteeɓe. Jikkuuji mon bonɗi ɗi, ɗi jogiɗon ɗo, min accataa ɗum kontina. Ñande o ñande tan on no arde. Ɓee fayɓe wonaaɓe jibineede fewndo ɗo e jibinanooɓe. Wota on sikku ɓee ɗo ɓe waaway kontinde o neeru neeru e penaale ko jokkaa kon ka men. Haray, si mi hewtii ɗo, ko ɗo mi woni daraade. Hannde ko ñande 23 suumaye, 1446. Hawti kadi ko ñande 13, 12, yafane lan, 12 mars 2026. 12 mars 2026, 23 suumaye 1446. Ko Diallo Mamadou Mouhtar, Diallo Mbappa Diame. Haray Mori Konde ko wi'i ko wondema partiji ɗin 40 ɓe ittiɗi, ko fenande makko. Fenande makko. Kan kadi miɗo ñawli mo ko ya suumaye maaya. Si Allah jaɓi suumaye maayi, min yemoto mo. Ko ni min waɗirta. Ni min waɗirta e Ibrahima, Ibrahima honno inete? Ibrahima Khalil makko on. Ko ni waɗirta Ibrahima Khalil makko on. Min tappa ha yona. Kono meɗen habbi ha suumaye maayi on, min wowla inde mum nden. Si Allahu laamiɗo on jaɓi. So on sikki wonde menen min yaara e ɓawre ɓawre, on sikki penale. Vive UFDG, vive El Hadj Lalen Diallo, à bas tous ceux qui sont contre la démocratie dans notre pays de la République de Guinée. Je vous remercie. Diallo Mbappa Diame. Ini, se woni ini en foolay. Yo Allah foolin en kadi. Onon arɓe ɗo ɓen fop, wallahi billahi, on fop mo miɗo weltani on, miɗo jarni on. Mi jarni on, mi weltani ko on fii Allah e fii Nulaaɗo. Woni ko duhiiɓe, woni ko suddiiɓe. On fof miɗo renti image ji mon ɗin, kono ko tan on wa'ani mi ni fewndo ɗo. Haray Monsieur Abdoulaye Diallo, haray onon kadi on jaaraama. On fof mon on jaaraama. Wona oɗo ma ɗum oɗo. Yo Allah ɓantu fii men haa abada labadi. Onon neeniraaɓe amen e sonnaaɓe amen e banndiraaɓe amen, yo Allah okkon jiidiiji waɗaaɗi fiira e barke. Okkita on e moodiɓɓe mon, okkita en e sonnaaɓe men, en fof men ɓiɓɓe waɗaaɓe fiira e barke. Yo Allah ɓantu fii men haa abada labadi. Wota on hulu, wota on ɗenƴo. Mamadi Doumbouya va être fini, inchallah. O wata kontinde o karman ko ɓe jogii ɗo, ɓe wata kontinde ɗum ɗo e hoore men. Allahu on ittay ɓe e hoore men si Allahu laamiɗo jaɓi. Monsieur Bobo Bari, on jaaraama ko on ɓanke. Awa. Onon ɓe mi wowlaali inɗe mum, ɗe yandi yaafano ɗon mi fii Allah e fii Nulaaɗo. Wona was tawi woni haray mi aamu wowlgol inɗe mon ɗen. Ko ni tan on ardiri. Mi yaafinike e mon, mi jarni on. Vive Cellou Dalein Diallo. Vive UFDG. À bas tous ceux qui sont contre notre démocratie. À bas tous ceux qui sont contre UFDG. Yo Allah ɓantu fii men, yo Allah lamminan en Cellou Dalein Diallo. Amin ya Rabbi. Et je vous remercie.